Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe Ayawo Pidi TV on calminama mon kal inde mum e yettode muɗum on juurama aussi oɗon jaare aussi no fewi e bottugol mon hakkille émission ngaji johoɗi ɗo te Pidi TV surtout aussi émission moɗon fait divers ɓooyi en mbayri huccodirde mais koye yitteji aduna tan wonano mi yewnino mon no fewi e onon calminen mbeɗa yaade heneti comme d' habitude gorko mo Horkadiere Adama a salminama. a salmirama Hafsa Diallo a weltanama no fewi ko weltare mawde kadi woninimi e rutade ɗo e huccodirde ma gam addande bandiraɓe ko gandanɗa hoorema woni yewtere mabɓe fait divers. no mbiɗani fait divers de la semaine eɗen puɗɗi ɗo fait divers men oɗo Adama so gorko goto mbaɗaɗo kotdane 2 ans dont 6 mois ferme duuɓi ɗiɗi o limina mais ko lebbi jeegom tan o lelto ko saabi ɗum noon kanko omo resdirno e suku debbo goto eɓe dañji ɓinguel dañguel duuɓi tati kanko gorkaji o holliri wonde suku debbo haɗannombo yiide ɓinguel mabɓe ndeɓe ndesdirnode suku debbo wonko photoje e vidéo ji neldannomo gandanɗa hoorema peut être kamɓe ɗi tan foti ɗum yebde kanko suku gorko o ƴetti vidéo ji o neldi ɗum mawniraɓe rewɓe ɗiɗo oɗon mawniraɓe mum ɗiɗo rewɓe o neldi ɗum o holliti kadi so tawi suku debbo jaɓani o yi ɓinguel makko mo ƴettu photoje ɗe o waɗa ɗum e ɗo réseaux sociaux ji foof kanko suku debbo o natta jarde haydara ɗo e leydi ndi caggal muɗum suku debbo portimba plainte kanko suku gorko o fawa junggo mais o holliti wonde ko yidde yiide ɓinguel makko kañum saabimo omo waɗa ɗeɗon gueɗe est ce que ɗum ko haalnanni ko no mbiruɗa ni yidde yiide ɓiyum tan mbiɗa sikki fotani yettade ha ɗo henna foof manande noon ko hoynude suku debbo o kadi eɗen yummum ɓinguel makko yummum ɓinguel makko eɗen gandi kadi on banggue wonko lawol haali hen debbo kadi no foti teddinede hayso banggue se gartide diine men ga par ce que so tawi en ƴewtiɓe kamɓe eɗen gandi gorko wiyete ko Assane Ba donc e nder hen oya ko ndeyi ɗum foof e wade noon ko julɓe haɓe ponno sorudirde no fewi wona wadde hono ko wayni en tout cas hono ɗeɗo gueɗe kam ko cybercriminalité heewi gerde hono ko way noon mbiɗa sikki haala ka yettima no mbiruɗa ni ha oɗon condamnation waɗa hen dans 6 mois ferme donc mbiɗa andi kadi bandiraɓe som keɗima hono ko wayni ma mbaw rentade no fewi kadi kokkodira hurumaji hakkude aade e aade surtout ɗon rokkodirde nde hormaji et en plus resdirnoɓe Adama Diop ha dañji ɓinguel ha dañji hankkadi ɓinguel hasko jomumen ceeri hankkadi hakkude mumen gasta ha laaɓa donc ɗon koko foti tan yoɗanede kanko suku debbo o neldanno gorko photoje ɗeɗon ko nde wonno nde joom suudu oɗon e donc pourquoi pas gacca haane jomum ceeron mbiya aɗa bonno guuru mum je pense ko yinno bonnude debbo foof ko ruttime mak kanko ko noon ndeyi fayi ko to rewi ɗo ko ɗon foti rewede ɓuuri conmami cottumami e nder mabɓe yoɓe ndewe lawol tan lawol ngol wawa ñawde ɗum en tout cas kam yiide ɓiyum salanede e yiide ɓiyum jarani wadde divulgué won certaine vidéo ji e nder réseaux sociaux ji kadi vraiment ko hunde ganduɗa en jonnata ɗum hay batte Hafsa ko ndey salino o yiiɗi yiika kanko gorkajo so rettaki joni ko laamu jogo hadde mo yiidi ɓiyi payen e fait divers oɗo Adama Diop ko to Sédhiou soko gorko goto émigré wonko caggal leydi o waɗi contacté jibinaɓe makko wonde ko jiɗɗo arde Sénégal mais haade makko arde omo yiiɗi ɓen ballambo o daña joom suudu chose faite parent ji makko bollimbo ha o dañi joom suudu ari ɗon dekete joom suudu e miñi ko gorko kanko gorkaji émigré o ɓe waɗano entretenir relation o ha suku debbo dañi heneti ƴetti hen reedu kanko suku gorko noon hunde musdembo no fewi o artini ɗo ete Sénégal kono en mbi guilo ari ha joni hunde nde o safirirata ɗum tan ko bojji saka jogademba mettere e bettere aussi surtout ko chose gandanɗa hoore ma ko miñi ko mo jiidi yumme baba ke kanko gorkajo yummake hoore mum yalti hollirde mette mum saabu kanko suku gorko o bon caggal leydi mais ko liggi foof ko yo miñiraɓe makko yo koreji makko gona e jaam ala foof ko waɗanta miñiraɓe makko donc ko wayni ko gorko goɗɗo laddanke mi anda mawniraɗo mi anda tampere muɗum kañum fotno wadde ɗeɗo golle mais wona famille mom no losko ɓeydi waɗede kede hollama miñiraɗo gorko caabiɗo ndeɗon oɗo wona suku debbo oɗon tan o waɗi ɗum noon ɗonete wuuro ngo ko gowɗo ɗum wadde ha oɗo saaha o dogi o bone ladde hay goto anda to naati
kono mbiɗa ni absa mbiɗa andi fewuji ɗi no mbiruɗa ni ɗi mbaɗi ko remonté guila lewru janvier kono noon kanko gorko ɗanniyanke o expatrié no mbirten ɗum eɗen gandi ko keblunoɗo gam yidde artude lewru septembre kadi ɓuuri hen muusi foof habsa ko ma woni ma heddi balɗe ɗiɗi 48 heures nden ɓe puɗɗi jinna makko puɗɗi noddudemo habrudemo alhaali o ɗum foof e waade noon kanko o waɗani o hayrani gam yidde artude o arti hen noon kadi no mbiruɗa ni kanko miñiraɗo miñi ko baɗɗo tana o gacce mbiɗa sikki jaggi ɗum ha de sorte ko yeehi kañum kam dogui yalti par ce que wawa huccidde e gorko par ce que gorko o eɗen gandi no mbiruɗa ni ene moƴƴe mabɓe ene teddiniɓe kala ko dañi ene nelda kadi min mbiɗa sikki ƴamaɗo mawne walla miye ala ni ko jadata e mum e soirée ji walla kolodaraji e way noon par ce que debbo e gorko so goɗɗodiran tan ko heewi ene heewi yantude hen ko jarabi donc debbo e gorko hay diine men l'islam enen julɓe ene haale yo goɗɗodir tan debbo so wona debbo ma woɗɗo ɗum te ko ɓuuri hen hawnade debbo ko cousine mabɓe an kanko miñiraɗo cousine ma resene ɓi kawma et en plus de cela ko mawne gorko resata ɗum ɗon holno hakkille jomum hokkata ɗum ni yaade yidde wondude jomum ha ko reedu en yalta hen ko gueɗe tan ɗe ganduɗa vraiment ko mbiɗa sikki hay needi ene mbawi wiide needi ala hen par ce que sa yi ni ndeysan famille o ɓe jiiɗino suudde beele haaɓe mbaɗa mariage o ɓe gaña ko wiite ruttude hen ko gorko wanno hen ko foof ko nelduno debbo eɗen gandi vraiment o tindinoma e debbo ɗum foof ɓe jiiɗino wadde ɗum e nder famille e nder mabɓe tan ɓe cuuɗa ɗum kono ɗum foof e waade noon laatayi en tout cas nanɗon tan ene yurmini ene hamni ene metti haalde habsa ene haabni ene metti ɗi minti yo yimɓe gartir hakkillaji mumen ganda aduna aussi ko gasɗa ha lawol ko gandanɗa hoorema jaafoɗa wona firade konngol ma e hoddiɓe ɓe cettima e gorko ko gowɗo wadde hono honi par ce que il paraît que no mbirunɗa ni hakke tarho woɓɓe yanto joom suudu mawliraɗo woni nayo ɗum tagi oɗo saaha o dogui o wonani wuuro ngo sah hay goto anda to naati en tout cas yimɓe mbatta haqqillaji no fewi habsa oɗo fait divers Adama Diop subgorkaji goto biteɗo Abdou Sène kanko de namdotono lebbi jeeɗiɗi ɗo liggi taw patron makko yoɓanimo o rewi hen hawo tampi noon patron o wattidi kadi ko darde goɗɗo lomti place makko lomtini place makko ha paari salima yobdemo o rewi hawo tampi aɗa andi tout temps yimɓe en kaala ɗo gonɗen koye pays mi gandanɗa hoorema état de droit woni ɗo so woodi ko musma hakkude ma e neɗɗo aɗa jogui to goytotoɗa ɗum mbasa wiide aɗa safrana hoorema kanko noon o fini jour goto o ruttimi toon e entreprise o waɗi attaqué patron makko o gañi ɗum gañanɗe musde ha feɗelno mum sak heeli henere caggal mum on porti plainte ha kanko suku gorko jogornoɗo namnade jognanoɗo haalis o wattidi kanko ko loggade ayi ko ɗum ɗon de woni ko à chaque fois eɗen mbiya kadi eɗen gandi ɗeɗo gueɗe ñakkata so yimɓe so gondi tan en pelbodiri e kala saaha kono noon kadi joganede kina wona hakke lebbi jeeɗiɗi yoɓa e hande saaha mo gonde noon way musde ni gueɗe fof ko ɓeydi so tawi ka joom galle tan sa renta a waɗan ka yiiɗa wadde e nder hen noon kadi eɗen mbawi wiide e kala saaha walla eɗen mbaɗa erango yimɓeɓe yooɓe tinno à chaque fois hono ko wayni so are mabɓe nde ɓe gartirta haqqillaji mabɓe no fewi par ce que wotoɓe mbadde gueɗe ɗe ganduɗa janggo ene wawi nawdeɓe banggueji goɗɗi par ce que ene heewi wiyede woto wat réagir so tawi ka mettinɗo accan ha pofta ha jiira e haqqille ma decca seeɗa ƴeewa wadde ko jiɗɗa wadde ko walla pourquoi pas lawol nen ɗo état de droit gonɗen jaaha nawa porta plainte eko way noon mbi sikki so waɗin noon ko yane makko ko foof boni yoni o yoɓa 7 mois makko arriéré en plus kadi enquête kadi omone ɓilodiri ɓeɗon o yoɓaka 7 mois makko o waɗi attaqué patron o e lieu muɗum gandanɗa hoorema koye nokkuji muɗum woni oɗo ɗon dégaji violation domicile dégaji powiɗi e dow makko joni ene kewi ha maayi mbeɗa andi kam ko 7 mois
wonno kono hankkadi o ɓeydima lofade fait divers men oɗo en jaltata leydi men Sénégal paten koto Côte d'Ivoire dokken gorko bo horko ƴer fammin ɗum ɓesgoli ɗi ko noon abs no mbirɗa ni a jarama no fewi hande noon nder yewtere men en jahan taccen frontiére jen ha toon to luɓɗen laani luɓɗen avion ngaji Mama Alimatou ɗi eyi Halimata Dia laana makko diwo ga en luɓoto ko nde wonno gonɗen koye yaltude leydi ndi en ndewanna toon to laaɗe diwode boowal laaɗe diwode toon to Blaise Diagne ngam yaade toon to gandanɗa hoorema wiyete ko aéroport international Faye Boigny mo Abidjan ko ɗon tellotoɗen tigui jettoɗen ndiɗon leydi par ce que sa yi en jeehi toon habsa hande ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe e nder koye munen ko ma won hakke jonte ɗiɗi ko ɗum waɗi guila nden ha faade joni eɗen mbawi wiide woni jonte ɗiɗi ko gueɗe jurminiɗe no fewi habsa ko Sénégal najo goto Sénégal naaɓe tato jana e makko eɗen mbawi wiide ni goto ko Gambien kono noon e ɗiɗo heddiɓe ko Sénégal naaɓe ene wonde debbo kadi goɗɗo Sénégal naaɓe donc eɗen mbawi wiide Sénégal naaɓe tato debbo noon en keeɓi andude inde makko kanko ko Mame Diarra Gueye o jibina ko hitande 1991 1991 ça veut dire eɗen mbawi wiide omo jogui duuɓi 31 e nder hen noon on debbo saabi haaɓe jippina ha on gorko biteɗo Abou Sow woni victime o mbaɗaɗo gueɗe ɗe o janaɗo o ma en gar hen joni ko kanko addani manadiran oɗon Abou Sow jogade hoolare jippindeɓe ɓeɗon worɓe ɓe gummi ko capital to woni Abidjan wiideɓe wonde ɓe jiiɗi yaade ko Guinée haaɓe comoyo walla ɓe jiiɗi yaade ko somoyade de toutes les façons soɓe kalani toɓe jiɗno somoyade to ɓe mbi noon haaɓe jiiɗi walde ɗon ha weeta kanko Abou noon comme omo anduno debbo ɓe mbi debbo woni no gon wuuro wiyetego Touba so nani Touba noon ngollo wona Touba ɗo e Sénégal ko wuuro nen to Côte d'Ivoire en wiye Touba ko toon tigui gueɗe ɗe keewi kanko Abou Sow noon o jippiniɓe aɗa andi Sénégalais so yi Sénégalais bandum e nder surtout caggal leydi ɓe jaggodiran no fewi surtout kadi omo andi oɗon debbo ɗum noon nde o jippiniɓe nde ko jamma ɓe gaari ɓe loori ɓe bismiɓe o ƴewiniɓe hirande teddugal tan teranga Sénégal o kala to jaaɗa nawran ɗum ndeysan ɓe kanko debbo o noon e joom galle makko o hokkiɓe suudu to hokkiɓe suudu ɗo ɗum woni no jirton ɗon e vidéo ji dogo less o o jippini ɓen ɗiɗo gonde suudu mum worɓe ɗiɗi heddiɓe ko hokki ɗumen suudu sal kadi nan ɗon kanko o yeehi e suudu makko ene woni a banggue quoi e nder hen noon ɓe maali ha weeti to weeti ɗo kadi o fini subaka law nde wonnon ko goto ɓe wondunoɗon ɓe fof ko jeehi vacances kanko ko goto to woni goto ɗo noon o fini subaka o wulni ndiyam o yeehi boulangerie o soniɓe mburu o fewniɓe kassari ndeysan to fewniɓe kassari ɓe kassi ha deedi mabɓe keewi habsa elle ko ɗon ɓe panno kanko gorko noon Abou jaatigi mabɓe o manan diderno omo natte nder suudu makko so gorko goto ari iwri caggal makko hirɓimo to hirɓimo ɓe noon ɓe nannimo nder suudu makko woni no jiirton ɗiɗon vidéo ji ni ha nder suudu to kanko ni Abou woni ɗo e vidéo he omo holleno wonde noɓe mbaɗiri ɗum ni filmata ɗum ko mo ballodirɗen toon biteɗo Mamadou Abou Mbeñuga kañumne ko vraiment ko musidɗo Abou kañumne ɗum waɗi nde ari yidde tawtorede affaire ɗo e andude gueɗe ɗe no mbayni ko kanko filmanten ɗo henne e nder hen noon en paami wonde e kanko gorko o nde ɓe jaggi Abou kamɓe tarfo nde ɓe jaggi Abou nde ɓe nani ɗum ko nder suudu mum to e dadɗude ndi ɗon ndi jiiton ɗon ndi ko ɗon de ɓe mbaɗimo escorte molnaɗo Allah ɓe mbaɗimo escorte ɓe piilimo foof ɓe mbaɗe guite he ɓe mbaɗe kadi hunuko he haw natti wawde haalde o natti wawde yiide ɓe puuyi kala ko wonno ɗon e suudu he ɓe guitti kala kalis mo joguino ɓe guitti kadi ɓe keeɓi compte makko Orange Money haade mabɓe heɓde compte Orange Money noon ko nde wonno salinoma mais ɓe leftimo seeɗa haw hokkiɓe compte Orange Money ko wonno hen ko kadi ɓe tiiri woni noon ɓe cohimo nder suudu he ɓe nawri coktirɗe koye ñeeñal Allah tan Allah wallimo o waddi hen tan haw itti juuɗe ɗe o waddi hen kadi haw dajjiri bafal ngal hawre ɓen noon jalti jeehi ƴefti moto payi hedde tinima hedde frontiére Guinée aɗa faami leyɗele ɗe foof mbaddi frontiére e nder hen noon hoddiɓe makko jiima no wayni tan o wonti ƴiƴam seeɗa e wutto no wayni samdor o famniɓe alhaali o no yaarni to famniɓe noon oɗon alhaali waɗa alerte aɗan toon waɗi ko barriére uji premiére barriére ɓe jagga to ɓe jagga noon debbo kañum en jogui ni cuhlel bébé ene muynina e tan ɗum ɗon e nder hen
debbo kañum heɓi dogde e naata nder ladde ha naata e gure goɗɗe ɓe toon noon jagga toɓe jagga ɗo noon en waɗe enquête waɗake debbo noon e enquête on e jokki haɓe jaggi ɗum toɓe jaggi ɗum ɓe gaddirima joni ɓena commissariat ɗon e ngoɗon wuuro wiyetego Touba ɓe poti noon ñawede e wiide o mo ganduɗa woni mo ballodirɗen hono Mamadou Abou Beñug kanko woni témoin o e nder hen noon ɓe poti ñawede ko le 21 lewru ndu septembre aron ɗo ndu inchallah kala kadi ko wawi arde hen comme jencudi ma en gartiran bandiraɓe ɗum ɗo habsa ko gueɗe ɗe ganduɗa en mbawa yurnude ɗum Sénégal naaɓe boni yoni ɗo e nder Sénégal naaɓe kadi ha e caggal leydi e wiide noon kamɓe Sénégal naaɓe foof wuurɓe toon ɓe mbi vraiment ɓe kirsi hen no fewi kadi ko ɗum tan yardete ata e toon to Côte d'Ivoire ko hunde hulɓinide no fewi en plus de cela ko ɓalli mabɓe no potno dogde garon jippuɗoɗen neɗɗo waɗan mon ngal ɗo teddugal foof onon jooɗoto patɗon ko yande joomum mbeɗa sikka moƴƴere mo joomum waɗan mon nde tan onon ponno ruttade hen e tawi caggal ñandi alarba wonata ñawore nde ɓaawo janggo inchallah enen mbaɗi espéré aussi que ma justice ɗonet waɗa ko foti ko wadde kamɓe ɓeeɗo nder eɓe nawe police par ce que place mabɓe wonani e yimɓe te en plus gueɗel gotel en yaaha joni yimɓe en mbima Sénégal naɓe yimɓe natti jogade yurmede leydi ndi natti wonde pays de la teranga mais ko wayni tahata yimɓe jiiɗa wadde moƴƴere par ce que joni a waɗat ko moƴƴi ha para ko boni yantata e dow ma aɗan oɗo hankadi oɗo suh gorko est ce que ko heddi ko e gurdam makko mo jaɓa jippinde mo anda ganduɗemo andini e haymo andi hankkadi o suusta an e hoore ma sa miijim histoire makko so neɗɗo arema hasko mo aɗani kanko sababu debbo taknoɓe jippinde ɓeeɗo joni haymo ganduɗa sirani aduna dal koko hulɓini tan Adama Diop en tout cas koko hulɓini yo Allah faaba de toutes les façons ɓe kolli ɓe gandininen kadi e ɓinguel ngel saaha foof ɓe nawan ɗum to prison to debbo muynino ngel ɓe gayno ɓe duttino ngel galle président Sénégal naaɓe gonɗo toon en tout cas ɗum foof jarani e aduna jarani ɓeɗo joni jinna munen nanɗo henne en tout cas ko gueɗe ɗe ganduɗa yoɗani hakkude men te wona neɗɗo foof watte ko boni ma woode men mbaɗanno men jahan haaɓe jalta frontiére to eɓe ñande foof eɗen foof jomumen mbaɗa ko ɓuuri noon wadde jomumen wawno hen warede kanko oɗon suh gorko yo ɓeydu yettude Allah no fewi e justice ma waɗi sallahu lamɗo jaaɓi ko pertuno hen foof ko tawɗo heeɓi gurdam makko tan e oɗo makko ko alhamdulillah Adama émission meɗen hannde gasi ha laaɓi ko noon mbaynortoɗa bandiraɓe jarama no fewi Absa Diallo so wona tan wiide bandiraɓe yoɓe jokku hormade ha joni vraiment yewtere mabɓe fait divers yewtere nde ko yewtere mabɓe ko kamɓe jeeyi wona enen jeeyi kadi eɗen cohli toujours commentaire uji no mbirumami ni e suggestion ngaji ɗi kala ko ngakki hen yoɓe tinnuɓe kalanen nde yimɓe mbawata kadi fewnirde gueɗe ɗe no hanniri nde wonno enen ko Allah hokki fartangue wonde ɗo kono kamɓe wonɓe toon haaɓe jeeɓen haaɓe mbaɗa commenté ene wawi ni ene haasi ko kamɓe ɓuuri en jogade hen haqqillantagal ɗum noon en jettiɓe en jaariɓe en jarnima kadi Ibrahima Thiombane e mo ganduɗa kadi woni Ali Fall to karallagal towgal to hokkuma aussi opportunité aɗa yinno wadde présenté aɗa yinno wadde félicité PDG Pindi groupe Pindi woni Monsieur Daoud Dia waɗede reconduire encore premier questeur au niveau de l'Assemblée nationale. Ko noon no mbirɗani c'est une occasion aussi vraiment de wadde et souhaiter bon vent duwonade premier questeur de l'Assemblée nationale hono Daouda Moussa Dia eɗen gandi gummiɗen koye ɗum ko ganduɗa woni ɗiɗon élection ngaji ɗi ganduɗa kay ko d' abord élection ngaji guila affaire de député ji ɗi ha eni toon suudu sardiyeji to woni assemblée nationale en tout cas en jarnimomo kadi en donimomo yo jogoro jaam waɗama reconduire premier questeur de l'Assemblée nationale particularité gonɗo hen kadi eɗen gandi guila 2012 législature 2012 eɗen mbawi wiide ene wonde kadi 2013 ha 2014 oɗo ko kanko hokki fartangue tigui wonde premier questeur de l'Assemblée nationale o waɗi battre record e nder Sénégal premier questeur de l'Assemblée nationale eɗen mbiyamo yo jokku golle tan ko golle makko e balle makko tigui hokkimo ɗum ɗon kono noon kadi mi wawa gaynude Absa an o jii no jirɗon kam hande ni ko tailleur mo ganduɗa baɗɗo fayida oɗon noon o wiyete ko Awa Sall hande ko an e min foof o waɗi appuyé weltinan meɗen e bleu an bleu de nuit min bleu foncé en tout cas
mi wi yimɓe ɓe bandiraɓe yoɓe jaaɓe jiide awa oɗon numéro makko ko 77 532 58 58 ɗo e Mariste woni ko styliste bawɗo ko waɗata ko manam no didorno kala ko jiɗɗa e façon no jiɗirɗa foof ma waɗane ɗum ɗon min jarnimama Awa Sall min jarnimama no fewi. En jetti en jaari Awa Sall complexe couture soppe Serigne Babacar Sy doyete Mariste numéro mak 77 532 58 58 e abima joɗɗo mo waɗana men o hande min e Adama Diop musidɓe tedduɓe on jaram ha gongol inchallah.